weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to madina yero fula gurela dawtiri yimme sere kunda ba fata dingiraya a fallema ko on waktu yoni ha to masina kame ñoro ha to jombuko ene jiya e gardidi kabaruuji men finoɓe remoɓe e nder diwan mo kolda kolliti kulhuli mumen caggal nde remruyi ha woɗɗoyi tampiniɓe oɗo saha mo gonen ko kowoje kame gilɗi e yoga e makka ha e gawri kala to leydi mauritanie ma en ketto kabaruuji men e sawtawol musidɗo men ahmadou dia gorko mo tri yimme to leydi mali masina finoɓe toon ɓe kolliti kulhuli men mawɗi no fewi ha tente pelɓodiral bannongal toon ha jibini kene wona yimɓe ɗiɗo taw ko wañaɓe mbasi hen pittali mumen to leydi guine konakiri nelaɓe sediyawo hanki kolliti alpha condé ne selline hisi ene woni e forme muɗum to leydi côte d'ivoire lana ndiwaw ka hinde hélicoptére yanka hanki o koninkoɓe joyo mbasi hen pittali mumen kabaruuji men manaw en ha toon to Togo Cameroun kame Maroc ha to Uganda kame États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe hoto goɗɗe joni jañoɗena Ɓataake majjere koni hen sifori majjuɗo ko suka almudo o wiyete ko ahmadou tidiane diathia o janggata qur'ana ko toon to Thiès taw koye jungo ceerno alhaji malika cimbo to Thiès leggal bitengal Mbour 3 gila ken wona duuɓi tati ha duuɓi naya ko toon wo janggata qur'anila karima gila julde taske juula ha yettiɗo hen noon o yiyaka jeeyi sababu ne waɗa lahngal kala bawɗo yiide suka biyeteɗo dani hen nde wawata jokkodirde e tongoɗe ɗe min jogori rokkirde ɗo hen ɗe so tawi noon ko jinnaɗo makko gorko wiyete ko Abdullaahi Diathia woni ko toon to Kaolack jeeya ko toon to Fass so tawi noon ko nene makko wiyete ko Hawali Sy kala noon bawɗo yiide suka cifiɗeɗo dani hen yo jokkodirde ɗo hen tongoɗe ɗe ko 77 442 76 71 walla mbaɗa 78 552 21 14 walla mbaɗa 77 891 88 07 siftinde ona suko wiyete ko Ahmad Tidiane Diathia jangganno ko toon to Thiès gila julde juula taske haɗo o yiyaka jangguinomo noon wiyete ko ceerno alhaji malik cimbo nene makko kanko almudo wiyete ko Hawali Sy ba makko wiyete ko Abdullaahi Diathia kala noon bawɗo yiide oɗo hen suka 77 442 76 71 78 552 21 14 77 891 88 07 mbadden dando e yiilade oɗo hen suka ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safrata fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby Sy ene safra worɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal killineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni
ceerno Djiby Sy ene jogii leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 rafin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ene tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum yiɗɓerde listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande Ganndal mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe hoyre-biir sappo e goho silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho yonti kabaruuji men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV rewintoɓe YouTube ko musidɗo men Saydou Abouba eɗen gartaya duttugol duwawa musidɗo men Ahmadou Dia gorko mo yimɓe jaydiyanke jayde Weltaare TV en rutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe Mauritanie Sénégal ha tenti noon e dendagal bandiraɓe jeyaɓe toon to gurela daw ha toon to yimɓe kala jaltugol aduna musidɗo makko tigui rigui mawni ko musidɗo makko tigui rigui kadi ko mawni ko biyetenoɗo Ifra Bacca Baydi yalti aduna ñande alhamisa jawtuɗo henno yalti aduna ñande alhamisa jawtuɗo henno taw kadi yalti aduna ko toon to gurela daw ko toon wira weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo ene nelda duwaw dendagal ɓeskumo ko kala ɗen nelda duwaw kanko Ahmadou Dia gorko mo yimɓe nde jomiraɗo yurmoto yaafo wonande oɗo hen biyetenoɗo Ifra Bacca Baydi kabaruuji mene ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ndungu toɓi ha yettima ɗo hen finoɓe to Kolda ha tenti toon to département mo Vélingara walla ni département mo Madina Yero Fula ne tawe nder Vélingara ɓen kolliti kulhuli mumen mawɗi no feewi waɗa saaha mo gonen ɓe erima taw ko catala toppittongal ko fate banggue oɗo saaha moƴƴitinde remrude PV ko fate haɓade kala ke ene wiye gilɗi kam e kowoje kala ɓe kolliti gila e makka o ha faye gawridi kala ɗo fuɗɗi yaade ha wufti fuɗɗi tigui ñamminde wadde kosama ko ɗon tigui ɓe teski hen gilɗi e gueɗe kewɗe kala ɗum noon so tawi daranaka lawtana ene gasa koɓe ndemani ko kala ma wonan a mere joni Sénégal keddotoɗen gartaten koye commissaire ya ceerno Dioba taw kadi ganduɗa ko worɓe mum teɓima sukaɓe ɗiɗo to Padduwa Parcelles Assainies e hoore muɗum ɗum noon ko caggal ɓen ɗiɗo ko yeeyoɓe huuɗo bon ko haɗa ko Alhaji Ba yarata koye duuɓi 19 kame sehil mum biyeteɗo MC kamɓe ɗiɗo mbiya teɓ ɗum ko caggal nde dadi ɓe ndewi comme kañumen ko sodoɓe koɗono huuɗo ha mbawi jokkodirde mabɓe aɓe jogui kene foto wonde 150 kilo kono ne kadi 19 korowela la hasata woni hen ko huuɗo bon koko nde ɓe paami noon ɓeɗo hen ko dadiɓe nden ɓe beddi sac mabɓe
ɓe dogi police ɓe kocci oɗon sak kono kadi ɓe battidi kamɓene ko nanguede goto biyeteɗo Isa ha hannde ne yiile kamɓe aɓe tawe e juuɗe dadiɓe to Kaolack nden ka e Kisala sembolinama toon ɗeɗo henna balɗe ɗiɗi jawtuɗɗe taw kadi ganduɗa ko commissariat uji ɗiɗi mbaddi junggo e fandu ngam sittude yoga e leeɗe ɓe nangui kene foto wonde 59 taw ko neɗɗo hen 54 e ɗiɗo nanguira ko fate banggue guyka kame jeygol droka kene foto wonde 114 pièce mo moƴƴani autoji nogasa kañumena nanga hen ɗum noon ko heɓanade ko fate banggue gammu Madina Baya joni to Sénégal keddoɗen gartaten ko fade banggue jagorɗo kotki woni Abdullaahi Saar sifodiri sifande hanki hakkude mum e HLM ko fate banggue wallidde ɓiɓɓe Sénégal naɓe ko fate banggue kotki yidde mawɗo leydi ndi ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe taweteɓe e nder 46 département mo leydi Sénégal kala jomin ne mbawata dañde koɗorɗe timmuɗe no fewi kene fotta wonde 100 ujunere pawɗo ujunaji joyya taw ganduɗa ko hoɗorde ɗum woni ko siifa toon joni ko Sénégal keddotoɗen jeeyeten ko toon to ndar gueeja dande maayo toonne kadi ko accident musɗo waɗi toon hakkude maaji ɗe caggal nde ɓe gonno e laana mabɓe koɓe awoɓe taw ganduɗa ko awo fina tawa ko ɗon tigui bateau mawɗo wen peƴƴirde muma yani e mabɓe laynel mabɓe noon yuwi ɓe gonno ko jeeyo hen goto wasi fittande muma nayo heddiɓe kañumen dañi faabede oɗo saaha ene celline kiisi ɓe kolliti ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe kewɗe wadde e kala saaha toon to Touba hanki toɓoli e digali e majali kala jeeyi sababu ha suka gorko jarnoɗo e duuɓi 27 wasi fittande muɗum acci debbo kame sukaɓe ɗiɗo taw ko biyeteɗo Aliou Dieng yoɓi fittandu makko kewɗen wiide jamguela ƴiwonde mas taw ganduɗa ko majali asman ɗum woni ko jeeyi sababu ha o yalti oɗo hen aduna jayidi yanke mo DSTV biyeteɗo Cheikh Diaby yogay jayide leydi Sénégal no kolliri acciti golle mum toon to DSTV caggal nde waɗi toon dumunnaji jonɗi no fewi jagorɗo mo leydi Sénégal ko fate Cellal ɓalli no woyi wadde kala subaka so hollirde ɓiɓɓe leydi ndi oɗo hen boros mo coronavirus ɗo yarata holliti ujunnaji ɗiɗo e temedde ɗiɗi e jeenayo woni ƴewdaɓe kene wona 49 tawane jogui oɗo hen boros hen jeenayo ko memodirnoɓe e joguinoɓe oɗon ñaw 49 ko raɓaɓe anda ka rabɓe ɗumen temedde joyo e joyo keeɓi cellal mumen yimɓe nogas ne tampima ballite fofando ken wona yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ko wona ɗum ko jagorɗo mo cellal ɓalli leydi Sénégal Abdullaahi Saar holliti wonande ɓoyata ma Sénégal jabbo kene fotta wonde 100 ujunere taw ko dos giwɗo ton to Belgique ɗum noon ene jogora heɓanede ɗum wonande étudiant aji janggoɓe kame enseignant aji jangguinoɓe beele kamɓe kala ɓe mbawa fesede woni vaccinede ha moni kala wawa haɓade oɗo hen ñaw biyeteɗo coronavirus sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie kabaruuji men Ahmadou Dia gorko mo triyimme Saar Abdullaahi Saar Kumpital e nder ngendi Mauritanie hono no holliri goomu jagorɗe tawi ko toppitiɓe ko faati e tanaji ɓe kolletiɗe o hendu hewndu dole wawi arde ɗum ɗon ko toon to diwan mo saba ɗum woni sababu yimɓe ɗiɗo gañima fodde galleji nogas wawi yande toon to wiyete argan e nder hen kadi ɓe kolliri galleji 5 e 18 caali wawi yande to wiyete el haramein ɗum ɗon foof koye nder on ɗon diwan ɗin ɗon tanaji wawi yettade to wiyete rahma el mesro e jarbeli jagorgal pétrole min kam énergie mo Abdel Salem wul Mohamed Saleh kanko no wawi joɗodade ɗum ɗon koye nder Nouakchott wuro lamorgo gendi ndi e joɗaniɗo ɗo gendi alma woni on ɗon no biyeteɗo Isabel eni e nder jonde mabɓe nde noon ɓe mbawi kay e yewtude koko fati e jotodire hakkude gendiji ɗe ɗiɗi beele kadi ɓeydade moƴƴinde jotodiral hakkude leydi Mauritanie kam e leydi alma
kalen ko fati ndafu covid-19 hono no holliri jagorgal cellal ngendi ndi tawi koye ñalde hankinde kikiɗo muɗum kayru nokku jagorɗo ndu holliri ko fodde capanɗe jeenayo e jeetato woni yitaɓe hesɓe ina gondi e ndafu covid-19 e nder waktuji nogas e nayyi ɗi yimɓe nayo mbasi fittali mumen temedere e capanɗe tato e nayo ɓen kefti cellal mumen tawi noon ko fodde ujunnaje ɗiɗo e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegomo goni kay holki sanoɓe so tawi gondani e ndafu ngu yoga e landaji lundo laamu ngendi Mauritanie kamɓe ne ɓe mbawi jewtidde o saaha joni yewtere mabɓe noon ko beele kay wawde heɓanade to banggue ngal ɗon kaldigal tawi ɗum ɗon de waɗi ko ñande alhamisa nde ina tawtora tawi ko ɗon parti walla landa lundo mbiyete ka tawasul e gardogol Mohammed Mahmoudou Wul Sidi wondude cikkomum sale ko Wul Sidi Mahmoudou wondude Meswoud Wulbul Khayra gardiɗo landa pp wondude kan Hamidou Baba gardiɗo CVE wondude kadi e Diala Sane gardiɗo CVR woni kay e coalition vivre ensemble vérité et réconciliation wondude Mohammed El Amin Wul Sidi Mawlud e président Samba Thiam gardiɗo diwan inchiri sall Seydou Alassane kanko no ardima ɗum ɗon koye ñalde aljumare hankinde to Agsus ko fati kay e beele wawde wallide rewɓe tawi ko ɓen wurduɓe enda kappeji woni wurduɓe yimɓe ɓe ganduɗa ko ngakkaɓe terɗe ɗum ɗon noon waɗi ko toon to diwan en chéri e wuuro wiyetego Agsus wondude kadi e Beni Saba e nder hen noon ko beele tan kadi wawde wallidde ɓen ɗon rewɓe o holliride tawi ko ɗon projet jeeya kadi e koto banggue ha joni yiddeji horeji gendi ndi woni Mouhammedou Wul Cheikh El Ghazouani beele tan wawde wallidde ɓen ɗon rewɓe saabu tan de rewɓe ɓe to gona sara e to banggue kadi ɓamtare gendi ndi jagorgal taaridi kam e ɓamtare duumide on ɗon biyeteɗo Myriam Bekkay kankone nder jillu makko toon to gendi France o wawi joɗodade e Jean Pierre Marceli e nder jonde nde noon tawi ko on woni gardiɗo bureau cinowo wonande agence français de développement e nder jonde mabɓe nde noon ɓe mbawi kay yewtidde o saaha joni ko fati e wallude beele wawde kadi ha joni heɓɓitade wonande tarini ndi sabude o holliri to banggue wayloji wonande e weeñgo woni kay changement climatique o ina wawi addude caɗele mawɗe e nder ha joni dunde Sahel nde kono noonne kadi ɓe mbawi yewtude ko fati to banggue Grand Mirage verte woni kay e ngol ɗon gallol ha ko ñeguwol to banggue ha joni eɓɓande beele wawde lorde leɗɗe beele tan o saaha joni lorde leɗɗe ɗe beele kadi wawde wurnude tarini ndi kono kadi wawde rende wonande leydi ndi e hisnude ɗum beele tan wurɓe kadi mani to banggue wonɓe e guure dowri ɓe ina mbawa kadi wurde ɗam ɗon gurdam moƴƴam gasi haalaɓe ceero ko tonguno ɗen kumpital e nder gendi Mauritanie ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia Weltaare TV Mauritanie. Ahmadou Alhassane Dia so jomiraɗo hodri ma en garto e kabaruuji meɗen toon to Lukseyba eɗen gandi Lukseyba wonno ko commune oɗo saaha mo gonɗen wattama département Rali Abouba ene tawi toon to kay hayɗi ha to Lukseyba kala ma en garto hen e oɗon fannu ko ɓuuri yajje sen giwi toon to leydi Mauritanie koto Mali ne heeɓo gam mawninde ñalawma muɗum nogase ɗiɗi lewru septembre kono nogase go'o jamma mum maɓe gaddu ɓiɓɓe leydi ndi kala goto kala ɗo dillata ko fate banggue pinal mum beele leydi ndi kala ene wona e beldala ñalawma ɗiɗi ɓijo woni ne nogase ɗiɗi manditare leydi ndi nde jeyti hoore muɗum kene foto wonde nogase jeetato taw ko martaba towɗo no fewi surtout ɓe golle e jiyande e nder leydi ndi kamɓe kala maɓe tawtore oɗona ñalawma ma tawtore kadi hoɓɓe iwoɓe e leyɗele joyyi taw koye leyɗele Afrique ko wayno hoorejo leydi Ghana kam ene wondi e hoorejo leydi Burkina Faso ene wonde hoorejo leydi Côte d'Ivoire kam e hoorejo leydi Guinée Bissau ne wondi hen kadi neleteɗo e kala saaha taw ko CEDEAO woni Goodluck Jonathan gonnoɗo hoorejo leydi Nigeria ko wona ɗum ko gardiɗo haut conseil islamique de Mali woni Ousmane Madani Haydara Sarif Ousmane Madani Haydara ma tawtore kam yoga e hohoɓe mawɓe leydi ndi gam oɗon saaha
erade beldal e nder ɓiɓɓe leydi ndi kala dadiɓe haɓade simme bonɗo o toon to diwan mo kaya ɓe teɓima taw ganduɗa ko suka gorko jeeyade to nigéria biyeteɗo emeka igo eze jagga ko nokku biyeteɗo djidiana ene tawe nder cercle mo keñeba e région mo kaya o tawa e makko kene wona nogas e goho taw ko lahasa jeeɗiɗi piccala jeeɗiɗi gram taw ko huuɗo bonko ko ujunere temedɗiɗi taw ko poɗɗe kaɗaɗe yeeyede temedɗiɗi e sappo e jeegom poɗɗe biyeteɗe tarma dola ɗum ɗo henna kala tawa e makko ɗo saha omo tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to kaya haade makko darade e yeeso procureur toon to leydi mali haarejo leydi ndi woni asimi goyta ƴetti pellital manngal no feewi ngam toɗɗade to cour suprême du mali woni biyeteɗo biyeteɗo mouhammed sharifa kone kam toɗɗa woni avocat général taw ganduɗa ko toon to cour suprême de mali hewɓe noon e jayde leydi mali kolliti ko pellital manngal wo ƴettinde tawno on ko dawriyanke wona militaire wonani haydara to masina finoɓe toon ɓe hannde ne jokki ɗanorade yitere wotere kame kulhuli mawɗe no feewi ɗum ko caggal pelɓodiral bannogal to wuuro wiyetego seyni hakkude e muɗum e nokku biyeteɗo ñaaro kene foto wonde kilométre uji 5 ene tawe nder commune mo kolongo caggal nde worɓe jogitiɓe gari toon mbadde kuccama e ɓen wañoɓe ɓe dañi fellodirde haaɓe jooɓi pittali wañoɓe ɗiɗo ɓe gañi hen joyo taw ko wañoɓe ɗiɗo ɓe ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe eurima nde laamu ngu ɓeydata ndenka e kisal toon nde tawno worɓe jogitiɓe aroɓe toon ɓe ko liti yidde mumen ko gure ɗe rewɓe wonɓe hen ɓe nde mbawata murnade musique e bawɗi e gueɗe gewɗe kala ko fati banggue fijirde nde hayta nde nattata waɗede e nder ɗiɗon nokkuji ko fati banggue ɓeena ƴewdotoɓe ha tente jayde mali actiɓe garti no feewi e yurnitade bamakoɗo saaha mo gonɗen dewle kewɗe puɗɗima herƴude ko ndungu ari ko jeeyi sababu ɗen dewle kirƴi noon en gandi so yeehi ha ndungu silti sukaɓe rewɓe hewɓe ene keewi ummade yoga e guure tokose gara wuuro manggo ko wayno bamako ngam dartude golle ko fate banggue lawƴude kaake wuppude en fittude en fompude en ha ganduɗa rewɓe hewɓe e koye men natti gollade haydara guppata comci worɓe mumen kono kadi defanta worɓe mumen nonne kadi pittata mbatta haydara ha tenti sukaɓe mumen hankkadi ni gowi gollata tan ko gollotoɗo e galle kañumen memata haydara so ndungu ari ɓen gollotoɓe ne keewi hodde guure mumen ngam walloyde jinnaɓe men ko fate banggue ndema jeeyi sababu hewɓe gullitima oɗo caɗele oɗo saaha ko wayno ali diabate ko enseignant wo holliti caggal nde o teski yoga e galleji hannde ne heewi herƴe no feewi fifi keyta holliti ne jogui sukaɓe rewɓe jeeɗiɗo ko noon nde tawno kamɓe kala ɓe gowi gollotoɗo hande ko caɗele mawɗe no feewi o ronkiyoɓe gollo guila o dañani Jakaria Dia Fofana o holliti kankone ko mécanicien kono e kala nde o arti e galle makko caɗele mawɗe no feewi o tawat ko galle ne tunwi koppuji kami boluji kala ne tunwi hay goto memata tene o ƴeeƴima joom suudu makko meeɗa wallude gollotoɗe mum ɗum noon oɗo saaha ko gueɗe teskade eɗen mbaɗa erago tan faade bandiramen rewɓe ɓe ko gonga neɗɗo ne wawi jogade gollotoɗo kono an hoore maɗa alay saago ballita gollowo e kala saaha sukaɓe maɓe kadi jangguinɓe ndefu e fittude wuppude e lawƴude nde tawno aduna deeƴani sen wi toon to leydi mali paɗen ko toon to guine to leydi guine colonel Hamadi Doumbouya wayli hanki sawru mbago toon to Konakiri o toɗɗima biyeteɗo ma hawa silla kan woni gouverneur mo Konakiri wo itti biyeteɗo Matahira Bangura ko on wonno ɗon wo itti on caggal nde waɗi waylo kewɗo no feewi hanki yettima nelaɓe CEDEAO toon to bawallaɗi diwoje ngal Konakiri Garcia woni Jean-Claude Kassi kame yaadiɓe muɗum caggal nde ɓe jettiɓe dañi joɗodade e colonel Mamadi Doumbouya ɓe dañi yewtide no feewi ko fate banggue gonangal leydi Guinée kono ɓe battidi namdade ko yidde ɓe joɗodade Alpha Condé lamɗo diddaɗo guittaɗo e laamu muɗum ɓe dañi joddade mum caggal mum ɓe kolliti ɓe tawi on ne selline hisi ene woni e forme tigui rigui ko wona ɗum ko noon ɓe jewtidi e laamiɓe leydi Guinée oɗo saaha mo goɗen kamɓene koɓe nelaɓe neliɓe tan ko CEDEAO woni ardiɓe CEDEAO maɓe dutto
ɓe kalana ɓen koɓe gaddi ko to Côte d'Ivoire tinama jaltugol aduna gonnoɗo hoorejo jagorɗe leydi Côte d'Ivoire wonino kadi gouverneur de la BCEAO ko juuti no feewi woni Charles Kona bani kam yalti aduna hanki ton to Paris lamrugo leydi France jeyi sababu yaldema ɗum koɗo hen mboros biyeteɗo coronavirus to Côte d'Ivoire joni hélicoptère majjunoɗo jamma hecci hanki sanga 2 heures jamma kam tigi yiita hankine yani taw yani koye nokku biyeteɗo terhinne tawi nder leydi Côte d'Ivoire koni koɓe joyo wonnoɓe e kaɗon laana ka mi 24 kamɓe kala ɓe mbasi pittali mabɓe hay goto hen wurani le chef d'état majeur général armée leydi Côte d'Ivoire neldi duwaw dendagal ɓesguji mabɓe kala fodi wonande ma loskoji lugge mbaɗe hen ha ande ko jeeyi sababu kaɗon laana yani ko wona ɗum ko noon hitande yawtunde wonno koye 17 lewru mars hitande 2020 hélicoptère mo mi 24 yanino toon to Abidjan sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire koto Togo batu jagorɗe hanki walla mbiyen hecci hanki lamɗo leydi Togo kame yaadi mum ƴetti pellital artude ko fate banggue heɓade yaade école alay saago ɓe gudda gueɗe kewɗe gam ustude raaɓo ñaw coronavirus e nder leydi ndi ɗum jeeyi sababu noon ɗo saaha mo goni ɓe kolliti ruttade école wonande enseignant ji jangguinoɓe ko nogas nduɗo hen lewru so tawi noon ko janggoɓe duttoto école ko nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru gam heɓanade duttugol jangde alay saago ɓe ƴetta peeje mawɗe gam yatinirde caggal wonande ñaw biteɗo coronavirus ko fate banggue moɓodiral coftal ɓalli dartinama yowama kene foto woni lewru nonne kadi ko fate banggue moɓodire politique e ko wona politique kala dartinama kene foto wonde lewru yangue haɗama kumal ni jama ni traditionnellement ɗo yimɓe kawrata foof haɗama jenayse ko yimɓe 15 so diwi ɗon laamu ne jogui jomine lawol jumaji e église uji kala guddama gueɗe kewɗe gustama ɗo e lewru gam heɓanade jagol école woto ñaw coronavirus ɓeydade e nder leydi mabɓe wi jagorɗo kalfinaɗo konngol laamu mabɓe to Cameroun gendarmerie holliti jaggi kene foto wonde de capanɗe yimɓe taw ganduɗa ko capanɗe tato ha nayo taw ko rebelle RCA rebelle mo Centrafrique taw ko rebelle 3R mo Centrafrique ɓe nanga koye nder région mo Adamawa nokku biteɗo gawandira ɓe jogui carte d'identité ji Cameroun taw ko fo kamɓe kala ɗo saha aɓe tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to leydi Cameroun hanki jagorɗo biteɗo Paul Atanga kam woni jagorɗo administration territorial ne wondi kadi e jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu hanki yeeso jayde ɓe kolliti nden ka ekkisal polisaɓe leydi ndi ma tekkine no feewi caggal teskede kala saha Camerounaɓe ne keewi habde e dadiɓe leydi ndi haare musde no feewi ganduɗa ɓe pilma ɗum kadi ɓe mbaɗɗum e réseau sociaux ɓe kolliti so tawi kay police ɓornima teni muɗum sa mimi ɗum hankkadini sakani filmude ɗeɗon gueɗe kala ko kaso paɗa ala kala jurum woni hen haalaka noon wiide aɗa yofto ɗum o saha ko ɗum woni koɓe mbaɗi e nder leydi ndi kala to Maroc roi Mohammed VI joɗodima hanki toon to feesa e gorko joom ngaalu biteɗo Aziza Kahannousa on woni garɗo yeeso taw ko landa RNI ko fate banggue sungoji bannoɗi jeetati nduɗo hen lewru dañi kene foto wonde 200 joɗore toon to sud sarɗiyeji toɗɗama woni hoorejo jagorɗe leydi Maroc Uganda bobi wayen salima jabde jungo weeɗago taw weeɗi ngoɗon jungo ko yiwari Museveni caggal sungoji bannoji toon daroɗe ndeɗo hen hittande ha ganduɗa kanko ɗo hen bobi wayen o hollitino kanko gañi kono Museveni holliti kañuma gañi ha waɗi hen fitinaji mawɗi no fewi kanko bobi wayen ko wanalanke jimo battuɗo hoore mum politique jarawo e duuɓi 39 holliti wawata jabde beldal hoorejo leydi ndi tawno on wona neɗɗo jiɗɗo jaam to États-Unis de Amérique gila hanki ha hannde ɓe goni koye cérémonie wadde hommage ujunnaje 3 neɗɗo basɗo fittande muɗum hitande 2002 wonno ko 11 lewru silto hande waɗi duuɓi 20 jango musgu bongo ngo Al-Qaida
wanno toon to New York ne wonno waktu jeetoɓijo pawɗo 56 hojom ko nden tigi boyina mo 767 ene jolni nder mum ken wona 92 neɗɗo ene tawe hen alkayda naɓe jeeyo ko ɓen tigi mbaɗi détourné kaɗa laana jani e kuɓeje ɓurɗe towde leelani gotka ka ari kañumne minute seeɗa tan sokki hen ha ganduɗa yooɓi fittandu ujunnaje tatto neɗɗo kamɓe kala maɓe moɓodir hannde gam wadde hommage ɓen wasɓe hen pittali mumen guila Amérique dida ha yetti ɗon ko dañno hitande ujunnaje 2 oɗo saaha mo gonɗen meeɗani dañde ɗum ndi sababu histoire mawɗo jeyno sababu ha George Bush yanoyi toon to Afghanistan gam riddude hoorejo leydi Afghanistan malla Oumar kame Ben Laden oɗo saaha ɗen talibaji riddaɓe garti e lefol laamu caggal duuɓi nogasa ala ɗo yano artiɗo wonno musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandi en kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena